wala so kala la do nan be ko mi te kasen mi kala pula min ngal ko ngal faamu de ko o ha ko ba o ha ko jël o ha ko musul ko o ha ko sus o ha ko angale o ha ko france en nder pulaare ne jiggi hoddiɗum ne jiggiɗo jor ne jiggiɗa bambat ne jiggiɗo sus ne jiggiɗo house ne jiggiɗo angale ne jiggiɗa france pullo mo nanta ɗangal so haali ɗum rota fam par ce que kala gete pulaare famde kala kongol pulaare kala ɗo heddiɓe fam nde kala fama ko jigga ɗum ngal ɗum ay sa yiɗi ɗum waɗa fof a yiyat joni mbinde wiye ɓe kamɓe newɗo kaari mbiye kaari mbiye ɗen joni sen ƴeewi joni e mbiyen sodi jambere sen mbi sodi jambere enat men ko kutorgal ko sottirte wonto mbiyata sodi jambere a fiya eyyi sabu ɗum ko ƴettoto ƴettoto eyyi ko donc ɗum ɗonga waɗi sen mbi ɗum andu ɗum oɗon mbi hawtude fiye o so ɗum ka yimmini fof ngaruji ɗonga waɗi ko jotmo joni amtiraama fof jottonen joni ko hacca ɗum waɗi ko ganduɗa kala hunde o so jogo fruit ande mawɗe e mbayno so yi arab en koyen aynu arab so yama aynu joni ayni fire kan fire yitere fire jaak fire haqi fire tigri geɗe gooti fulani joni koyen hay ɗum noon ɗum woni valeur woni mawɗugol e fayida ɗengal kono noon en namdi janggi witte ande mbeɗa wawa ɓamtade yeeso so tawi janggaka ɗon to jonumete nden noon ceerno yiɗi wiide ko yen ɓuri ñorade e fellide e janggude en jagginal fiɗɗo ɓeɗo fiya janggude ɓeɗo mbawi janggude meɗa ande wona sannaji yeeso wadde ɗum e yeeso a yaɗo ni ɗum newnewo ko wonto kalnogal ndi kam ko ngaɗa no wondiron ko yedde seeɗa ɗum e tengdinde ɗum kalɗa ɗo ñindi en koɓe ceerno janane koɓe ndennoyno ɗo ɓe meeɗi amin joni CFA fedde homto place ARP Sénégal batu maɓɓe waɗanno batu maɓɓe waɗanno batu amin jooɗi toon e nder batu he noon Abdoul Mala Diop holliti hono ko kalɗa ɗo sabu o holliti wontoɓe jaano so jooɗi batu fulɓe hawruɓe ɗon no timmiɓe e nokkuji goɗɗi e leyɗele goɗɗe jooɗi ha moɓe jiiɗi haaldude ɓe donki oɓe mbaddi hen ha ɓoyi kanko yaltini feere nde o wi an watana mbiɗa ka fulɓe o wi oyi joni noon mbino ko kalamo ko pulaar onimo ala an ko kalɗa wona pulaar sabu ɗum en nanodirade te kadi o wi gotoɓe fof jarani ɗum wonde jarani ɗum fof wonde kañum ko pullo Abdoulaye Diop wi awni ha ɓosere arti hen ƴetti kurum e kayit o windi o totti waajo janggi on kadi winditi kañum jaftimo o wi ɓe nanodiri hen wonti jewte maɓɓe ɗe joni ko windon te goto fof windata ko pulaar ɗum waɗi 1994 bon en 2003 ɗum ko tengtinde kalɗa o kewat e banggue ɗemgal mbiɗa so wonde fayde wiide janggi ko fulɗen ene fof ɗimmede nande way kay winata futtoɓe kono fere keɓe kala fere tewɓe fere masina fere adamawa fere kala goto ɗum yiyata ɗum mbaɗa so tawi fayde fewi mi joni menata ko so mi junani mbaɗa windande e kuplal jewgoytinaji mbiɗa faama kono pire kala koko gamal kala keɓe nder ande hen ganduɗa en ngala mbaɗe ɗengal nde nder suudu kaali joni kono joni debbo
mbiya debbo mballa so tifanne ganda debbo to tifanne mballa keña mballa so hanki ganda keña to tifanne an kala jogata ganda sa jangi ma yi firde ma maga ne fayni and what the you ko dalil no feewi ɓooyɗo jannginde kadi kadi mo humtini no feewi baŋnge celli ñaaginoma mbeɗa aɗa jee e heɓnoɓe to baŋnge celli so hannde fonno arde kono hawɗum jogi haɗine waɗi ko wawi aɗa gis ko jonnoɗa ɓottiri hen yon tawi fof so renti sen fof yon so dañi sen gati wonde en bindaɓe cellude saɗa inchallah aw sambawi Amadou kono noon sadde Pulaar seydi Abdoul bandiraɓe men faytantirima jaɓe duwaw Fatihatul Fatiha. Amin. Enen tigi bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe oɗo ñalawma talata nogas ɗiɗi jolat sawñaƴƴi ɗe nogas ɗiɗi heblo ɗo e nder wonti tongo Madina Gounass lagal men nere ɗon tigi e nder jama nere he ɗon tigi wonande woni wadde ɗon heblogol wadde en waɗum ceerno Mouhamadou Dialane
alseni mi samini hande eɗen ɗo heɓlo e lega men nere gila puɗɗar tawtira golle ɗe fayida jiiɗa tigi ne waɗi fayida no fewi nde tawno gandal kam so Allah addinima ha e wuuro ma a tenki kadi ko janggata ko hunde ko jangganɗa ko ɓooyi kadi rutti kadi jangguina ko mon laaɓanoma reeɗi ene ɓeydanma gandal ɗum noon heɓlo ngo yo yuɓɓinɗumen ko mo jangde wondude fete andu diine ma tawi noon yuɓɓinta heɓlo ngo ko ceerno men ceerno Jalal diine ma en jitta Allah no fewi eɗen keeɓa hen gandal no fewi yettata kadi golle dewi lawol Abdoulaye Diop machallah heɓlo ngo tawtirama ɗum jiiɗa fayida heɓlo ngo tawi heɓlo ngo ko adi fof ko gandal holano min tawte kadi ko jangande ɗoyan ko ɓay koko jangano jom aɗa saabu janganoɓe hoore mum taw yihen hoore mum saabu hay heɓloɓe harande golle komin yihen ɗo ko nafoore fayida mawɗo mawɗo kadi ko jangante ko wonno kadi yimɓeɓe ne jiɗi ɗum ne jiɗi ɗum no rewi lawol caɗele ngala hen teskade caɗele joni en jii banggue celluka ka ha en ɗongo bindanɗo wonande jangguinowo ɗumne kadi ko golliriɗen kanko ceernajo o hewɓe ne janggi kono banggue celluka banggue luɗiɗade ha enen jogui caɗele enen to banggue enen jangguinoɓe koye men enen sen mbawi winde tan tarde en mbiyata ko en jarama ɗum taw wona ɗum taw woni jangde saabu celluka nan to jangde haala nan to woni ko tuba ko wiyata langue et communication orale communication écrit ɗum ɗon fof no foti feeñde kono enen jangguinoɓe men so mbawi winde tan e tarde gasi heddi ko mballini ɗum tawno wona ɗum ɗon tan hande sa wiyama waɗa timtude golle aron kam ɗum wadde sabu holko waɗi ɗum a janggani ɗum kadi haysa wiyama wawde production de film ko wiyete production hande dokkeɗa golle wiya yasin gollal ngo hono ngal yaasi caɗele mawɗe sabu janggani joni noon ngoɗo heɓlo aɗa heɓɓitaki ɗum kadi ene ɗaɓiri ceeroɓe ma golliri golle kewɗe ɗaɗɗe fayida so hande ko en jiihen diskuyaji mawɗi yimɓeɓe kadi ene katajini hen wadde affaire o ɓeydi fiyen no walli enen machallah hayso wonko dañƴuɗe hen hande kam en jii hen yaaji en mawɗi machallah non tigui jarama seydi Diop a weltanama no fewi jarama Hamadou Malick Ba weltanama no fewi machallah en beltima e goɗo heɓlo Mamadou Malick elle ko ɓenni ko waɗanno ko ɓunndu walla lowre koni ko elle ko moƴƴani gona ne woodi ko yettere Allah en garno wadde ziar fedde andu diine ma no wurno ari wadde ziar no wowno waɗirde ziar ni ɗum jibini goɗɗo heɓlo no pamirten taw heɓlo ngo ko waɗanno kala hitande ko imbuto kono noon ne woodi no min mbaɗirannogo ceernajo so immima e lappol yaade diine l'islam won lappol kadi jibini ɗum ko ɗum ɗo ɗiɗo heɓloji ko yettere Allah deke noon gonde heɓlo koko ɓooygo waɗede yettere alhamdulillah rabbil alamin Allah ɓuri ko jangga hen machallah saabu ngol ɗo watti korol jeeɗigol ceernajo o waɗanta en heɓlo andu diine ma defte andu diine ma ɗe noon ko ɗen goni fedde nde ko innitira ko saabu ko deftere innitira fedde nde wiya andu diine ma eyi ko noon laftare nan toon teɓana hadis nan toon risala nan toon tafsir alquran nan toon e defte goɗɗe laftari en fof nan eɗe keewi machallah kadi omo waɗi programme defte ha heewi e ngol lawol o kanko ñaagui e hoore makko o yii no ziyar men o wano wadde fayida saabu en gar mbaɗɗen ziyar o jaaden ndemoyɗen to guesa to wadde balɗiɗi ɗum noon koye anniye mabɓe tan kamɓe arano ziyar o wona enen pewjide mabɓe walla goɗɗum kamɓe tan mbi so tawi ziyar no waɗe hikka eɓe ñaagui arde ɓe jawata to guesa to ɓe barkinoyo ɓe mbaɗɗen ɗum garɗen jirluɗen e wuuro he jotɗen wone nokkuji mbaɗɗen ziyar jaaɗen ha to ceerno nde ceerno tengtinde to baŋnge jangde nde gila e wuuro ngo ha toon no jaarɗen toon ni e hollidde wonde ɗum ɗo ga imme ko barke Allah e barke seeren men e barke ceerno e barkeji seeren mawɓe jaati gila Allah jawo seyden ceerno holliri noon ɗum ɗon no wayi waɗde fayida ni ene wayi mawnude ni e geɗal timmugal to Allah ɗum ɗon o holliti ceernajo o wata ceernajo yii ɗum kañum ne felliti fedde nde yo arga e gol lawol barkinoro daña ko dañete ɗo e wuuro he ko yantodire e gandal ngal o yiɗi lowde e nder almuɓe heɓe ko yettere Allah ɗum jawani en haydara ɓeydiɓe weltade hen saabu ene ɓeydi uddidde en eɗen peɗɗiti hen machallah ene waɗi findeji laaɓtuɗi sa yeehi toon to jangguinoyde nder ɗo ɓundu en fuuden ha lawre
ko yettere Allah ko duwaw keeriɗo woni hen to banggue ɓernde ceerno Alhaji Ahmad Tidiane Ba kadi ko ɗum woni to ɗum tenktinɗo saabu mbaɗono amde walla mbaɗono nden ɗon ceerno Sray Kane so naati classe hay batte wallah kono nde o naati de ko yettere Allah woto yetto woto namdo hunde kala ko namɗamo ñawore o jabtoto ɗum so yalti noon e Allah bawa amin deke noon ko ɗo ganduɗa ko ɓernde ceerno e dendagal yidde mum e alhaali mum to banggue darde nde yo Pulaar o janggi kono yo diine o janggi Mahmoud Malick no foti fof wonande arɓe ɓe e gande ɓunde lawre machallah jangguinoɓe gaari no foti fof ɗen guure wonande arɓe no foti fof wasata so yimɓe men ne jeeɓa a yawo ngo mbawa weltorade wuuro mani kaari gimmori naggam foti fof ko yettere Allah siccu mbaylaji naɓe gaari ɗo ewa ceeke diwan ceeke o duliyaɓe Daka Ba eyo fatude hedde Goudir ɗo woni wonɓe arɓe on diwan saabu Goudir wuuro ari deke noon Fuutankoɓe ngari sabu weedu Bossiaɓe naɓe won hen garɗo e jeehi ha yeeso muɗum won immiɓe ha hedde cikkiti ko yettere Allah ɓundu lowre dal ha Fuuta ko heewi hen hotitima ɗo ko yettere Allah alhamdulillah amin mi ara siraji kala mi arta e makko ken siraji a tawtirama heblo ngo fayida jiiɗa hen ɗeɗo balɗe kala alhamdulillah rabbil alamin yettode woni Allah e jettelo no feewi heblo ngo machallah no yimɓe kewno dañirde ni e saaha mo yimɓe kewno dañde o yettere Allah ene hitande hikka nde en keeɓi kadi ne en jikkirama alhamdulillah rabbil alamina wonɗo e ceerno meɗen Mahmoud Jalal kono yontere walla balɗe sappo gollodirde e muɗum fewti e diine gollude yimɓe ɓen Pulaar ene foti gollude yimɓe Pulaar ko hunde towde sabu so jii darde ceerno Jalali e meɗen e alhaali Pulaar o en gandi Pulaar fotani nangguire no fotiri eɗen poti tinnade no feewi ha cegge kadi e ɗemgal meɗen neniwal ngal jangguɗen ko ngal ɗon diine o watta eɗen jangga eɗen ganda diine meɗen eɗen kutoro kadi diine meɗen ɗum ko alhamdulillah rabbil alamina yettere woni Allah e yettere kala kadi e ɗum ɗo noyti kadi en jetti Allah no feewi e heblo hen feewi ko fuɗɗa janggede ko machallah ɗum ko fuɗɗa famede no moƴƴi machallah ha ɓuuri no wayatno ni machallah ɗum ko yettere Allah mbaɗa yetta kadi bandiraɓe foof mbaɗa eero kadi kala mbiyo wimi wimami yoɓe tinnode ɓe mbattata hakkillaji mabɓe e ɗemgal ngal wonno ɗemgal ngal ene jibini ko heewi ene jibini to batte diine ene jibini to batte faggudu ene jibini kadi to batte haqqilantagal kono neɗɗo wawi wonirde e yimɓe ɓe kono neɗɗo wawi tabitinde gollal muɗum hakkude e yimɓe ɓe donc wiyata yimɓe ɓe ɓe tinnare feewi Allah wallu Allah sembi Allah hokken kadi naftorade jangga ko allahumma salli ala sayyidina jarama seydi Kane weltanama Mahmoud Malick ɗum ɗo ɗeɗo golle hikka hol ñalawma fuɗɗi ene fuɗɗande holni hoɗɗin ɗewri janggere hoɗɗi woni poftete yo tigi nde garten nde ñande garten nde ko 19 lewru suɓolo ñande hen joftuɗen ɗo ñande nogas de puɗɗiɗen golle ɗe ñande hen jangga fuɗɗa janggede nogas e goho nogas e ɗiɗi hande sikku ko ɗon jarten taw ko yettere Allah noon musidɗo wirno ni ma eɗen ɗamini wonɗo hedde balɗe sappo inchallah saabu ɗum ko altine jawtuɗo so artoyi altine hanki o so artoyi fotata gasde ha laaɓa e ñande talata fotata hotoyede so tawi en gasdi heblo ngol eɗen jogui hen ñalawma mo ganduɗa hono weltare ceerno e wonde mo yidde makko no wayi e alhaali oli eno wayani en hen no udditori hende yiɗɗi hollidde ɗum ɗon dental ngal so Allah newni inchallah ma en mbaɗɗo hen ñalawma taw ko weltinirde yimɓe foof jewte mbaɗe hen jewte diine l'islam jewte foof to banggue guindiyankagal e banggue jangde e foof rokkire hen seeɗan famuji wona seeɗan men ma nodde hen guila to maire ha e ko nandi hen ha e joom radio ji MV taw ɓe gaccitaki caggal ko wayno Daka TV en Daka fof Daka FM tan yalla faamo Nangue TV en wala wawi waccude ha ɗawi fof kono ko sen kasen so Allah newni inchallah kamɓe fof ma en noddoyɓe inchallah en ɗaminima kawro e ñalawma sakke ɗo ɗum jogori waɗe so ñalawma o sino waɗoye ko adi ɗum taw ko ma kamɓe fof ɓe jammere ɓe jaaha ɓe mbaɗoya ziyare nokkuji no mbaɗirde ngol inchallah machallah Mahmoud Malick naatiɗen ko 10h30 poɗɗen foftade ko 13h30 kirdotoɗen 16h
gonen toon ha 18 ha 18 mawɗum Malick andi ko wayni famɗani te a haali a wi ko baɗɗo sappo joni noon moƴƴi waɗi ko ñamde e yarde e to leɗen he ɗumne kadi holto dawɗon ha ɗum heeɓa alhamdulillahi rabbil alamin ala ko sellinde e hollinde e jeertinde e andinde wona enen gonga en dari hen Allah wurti en e daranade ɗemgal ngal kono noon sen jiiɗi mbiyen jiirɗen ɗum ko ceerno men tawɗen ko seere men ɓe saabu Alaji o Seydou Ba haw yeehi ko pular lawɗo ceerno haalata e nder kasiraji makko e ɗiɗi metti nande e faam ko akke ko pular o selli kala ko waɗaɗo ko faati e ñamdu mum e yardu mum e ko nandi hen ko ceerno o waɗat e dow defare mum e yarlitare mum hakkude mum e ceerno ɗum noon deke noon enen kam ko en arɓe janggude tan ɗo ɓeeɗa fof gardini hono noon gardini paama muuɗu kam en mbaɗa hen taw ko yettere Allah kankone noon omo hollita yimɓeɓe machallah heddi o paamirɗo noon bisimilla ko faamiran noon kadi oɗo saha hol gadduɗo jangguinta e ɓundu walla e o saaha komin dartinoɓe seeɗa yam min to banggue hooro saabu mi mbayrtimi jangguinde nde ko duuli ko tummugel gonnoon e gartuɗa noon holden guure dewɗa ay ko yettere Allah gadorimi ko Sinthiou Dialigel dewnu hen Sinthiou Demba dewnu hen Boyguel nder to gonmi Boyguel nde mi yeehi min udito e Hawre gonmi toon haaɓe dañi jangguinowo gartoñmi paatumi Boyguel kadi nde gimmitimi Boyguel jaami ko ɗaharat wuuro ceerno nde gimmimi ɗo garmi ko Tumbunguel ko yettere Allah o saaha noon e nder programme ɓe mbaɗimi yarimale toroɓe e duude alhamdulillah ko yettere Allah siraji kala anene won guure holɗen guure gonnoɗa toon e nder diwan ɓundu ɗo alhamdulillah nde nanmi ɓundu waɗimi ko wuro no wiye Aynimadi ko ɗon Aynimadi ɓundu Aynimadi ɓundu machallah fuɗɗimi dañde heblo seeɗa e junngo ceerno Baba Galle Ba min gummi ɗon min ngari wuro wiyetego denduɗi machallah dokka alhamdulillah rabbil alamin mi woni ɗon fodde duuɓi 4 ɗo denduɗi ɗo nde gummimi ɗon yaami wuro wiyetego Jaaligel mi woni ɗon lebbi ɗiɗi nde gummimi Jaaligel paami ko to wiyete Seeno Isaka e Biri Fam ɗeɗo duuɗi ɗiɗi dokkanomi oɗo jangguina ka balɗe 3 oɗo jangguina ka balɗe 3 e cakkitimi noon ko wuro meɗen wiyetego Hawre ɗon cakkitimi ummitimi Hawre ha joni ko ɗo e wuro men Teddungo Madina Gounass ko ɗo gonmi janggude artude e joɗɗuɗi gomo jangga e jangguinen nde wuro ngo alhamdulillah machallah noon a wertanama no fewi machallah a wertanama no fewi bandira ho beltima ceerno Amadou mbarkiɗoro konko moon no foti foof e nder chaine men YouTube mo Nangue TV alhamdulillah rabbil alamin fodde ko golɗe puɗɗi ko fayida en jiiɗa hen e garangal yimɓeɓe kadi ko noon tigi ceerno Amadou ko adi fof ko salminde yettude on kadi garangal mum o sikki ala garangal men ɗo eɗen beltima no fewi sabu teskade boyi wadde hettoji eɗen testingol ɗo woni lawol jeeɗiɗiwol kono e ɗin laabi fof ko ceerno Jalalo mbimi ummoɗono ɗo e Madina Gounass taw yahen to e nokkuji jangguinten wadda e men heɓude ko noon hikka o wi ko ma garen ɗo sabu teskade ko jogui ko walla ko yiɗani en ko famɗiri balɗe 3 walla balɗe 4 noon o wi garen ɗo mbaɗen lulde so famɗi fof hedde balɗe 10 wawi noon saaha dañi hunde e ko hatojiɗa ko sikki ala min dañi hen weltare no fewi sabu ko adi ko gamnodiral ɓeydima kadi humpito ɓeydima wonko daña ɗo ni sikkano tinanoka ni manam ɗum ina heɓoɗo kono noon yeɗude Allah no fewi kadi min belti yo Allah naw seno yesso kadi min jiiya golle mum jarama no fewi machallah no weltanama no fewi bandiraɓe nani faami kadi beltima hen tigui rigui ne jetti bandiraɓe e garade ceerno pour kono mi ara e ceerno saminima no fewi weltade no fewi e mboɗo heblo Allah waɗi hikka heblo ngo waɗama ɗo e nder wuuro ngo ko an wowno yaade tawaɓe e nokkuji mabɓe wonde e lewru ha Fouta hikka noon wattama ɗo e nder wuuro ngo ɗo keblata dental ngal holno ɗum arde ceerno ha hikka waɗa ɗo e nder wuuro ngo alhamdulillahi rabbil alamin adi fof yettude Allah min
تولنا ميجامي ثاني فوف هذا قوة مدينة سبو جميلة بدنجي يدمر بدنجي درنمر بدنجي فلترمر بدنجي نبأ هراد جانغو بن نون باي يد فلت درنا لهم ستبي إنام حبل سينام بيعمل ثلاثة بيكون درة هنساي بيكون من وده هنساي بي وانا بعمل بدو غردي الله كنا نقول له واحد ده تكرير هذا من بدي أيوة بفرق هو يبدأ يصير بفرق كنا الفهم هنساي بتدين كم جاهين سبب نيجي في بيجي تساعد ونفوف تبور تود هي ماتون بور تمود هي ماتون تبور بلد هي ماتون te yajen heyranno te kadi juuti kadi e yimɓe keew gure nge taw toksen yimɓe heeɓa ngara lora tampina yo boy mbiya lori mbiya tampi kono a faamu no foti tampinde so tawi miijoto sinni wuro woni mawni joni heewi wawi hejje hen ala caɗele ko gure toksen simɓe keewi wawi lorde jomum so jomum en miijo ɗum kadi mi telefon hikkam yimɓe ngar ene madinaɓe miijiɗo kamɓe miijani ɗum de ko enen miiji ɗum hikke yanngal mbaɗe madina ɗum ɗon ne heen kono kay geɗe ko gene heen sabu goto maɓɓe fof jangnaɓe goto fof sehi fof yiyete ko inde madinajo yiyete ko inde ɓendande maɓɓe ɗo ko madina andira kadi ko noon noon so heɓ madina kadi ko madina so goɗɗo seeɗa ɓe jiiya madina machallah fof e madina kadi ɓe jiiya madinaɓe ɓe ngara madina ɓe ngara ziyara ɓe ngardaka e waɗa fof kono noon so adde hono ngarɗo garal ɗum hikka miɗi waɗi ne wawi waɗa maɓɓe ne heen mbiɗa andi ɓe tattimmude e nder hen ma kortege wonno fodde goɗɗe jeeɗi walla jeeɗi jene e nder wuri tawi ɗon ko kortege mawɗo min jiirama kadi ɓe jetti madina ɓe jetti surtout legal nare ɓe jaɓɓima hunde no feewi ko ɗo ngal adi gasa fewnani ɓe jabbuji a wiyata eɗen mbawi wadde ɗo min Allah jarama ma mbaɗɗo hikka so Allah jaɓi kono nernaɓe jaɓɓori ni yo teddi no feewi gaga udditande yimɓe e wertande yimɓe jeesa e leesa hayso ɓe mbaɗi totti en mbiɗi yo jaɓɓoro haɓɓe teddi no feewi Allah jarama en jitti Allah no feewi en jitti no feewi enen dal ɗum holla hunde yimɓe fof ene naggodiri hen ene jiiɗi hen ene jiɗi ɗum kadi ene ƴeewa ɗum nde newori nde weeɓiri no yaari e yeeso taw tampere ala teddedi ala Allah jarama en jarama madina fof kadi jarama so fof en jaɓɓi hunde bismillah ɗum hayata ƴettoɗa no feewi feewi ceerno Fodé ko heɓlo ngo fuɗɗi ko wonande kamɓe heɓleteɓe hol fannu no jiirɗaɓe ko ɓuuri mankirede banggue beele ko banggue cilluka walla banggue ɗongo e windande hol banggue hono fannu ɓurɗa famde maɓɓe kam ɓurdir no feewi woni maɓɓe fode mbatten ɗo ko ɓe mbaɗi ɗuɗɗum wono ɓe hande ndeji kono ko mbatten ɗo ko ɓe mbaɗi ɗuɗɗum ɓenna e nder maɓɓe kadi fonneji mbatteɗi e ɓurɗe hen kadi to banggue ɗongo woni hen ne jeehi yeeso no feewi to banggue heeso matematique woni hen jeehi yeeso no feewi to banggue tar woni hen jeehi yeeso no feewi kono woni hen kadi ne cohli wallede ɗi banggueji fof wo hen jaade banggueji makkira banggueji fof ne hen ɗum waɗi sa tawi sa woni Allah sa ƴeewi tan a andat en sohli en namdi gueɗe kadi woni hen namdaka e hembitede ko keewi tan ne jooɗi ma mbiya woni hen namde ɗo tigi rigui ɗum waɗi noon ne weeyo ɗum feewi
kono fof ɓe waɗa noon sa ari tolna yimɓe jannga aɗa wata hande o mbaɗo o mbaɗo kono fof ko wano kono mofti suddi ha fewi woni ɗo hay hunde en heeɗi ɗum noon ko yettoɗam no fewi en yaha mawɗum kadi en joga nder no fewi ɗon noon haaju men ɓuɗɗo ɗo ko en kaɓa majjere mo bindaga sabu ɗum ɓuri rewɓe ɓe fof majjere mo bindaga sa lolli e majjere mo bindaga yaltita en keɓtore inchallah so min jeehi hen yeruji fuɗɗi jangguinade seeɗa seeɗa waɗi gatan no fewi no fewi sabu neɗɗo ala fof neɗɗo gañi hoore mum ala gañi ɓamtare mum ala gañi ɓural mum tigi ala gañi o gandal ko jomum fuɗɗi yiid tan a yiyat nanga hen juuɗe temedere sa yi newi fuɗɗino gotel hande woni capanɗe ko yimɓe jii poɗe balle te haɗo wonno sa yi joni jangguinaɓe wonɓe aɗɗo goto hikka juɗɗiɗi jangguine kamɓe fof goto juɗɗiɗi jangguine tokko waɗ noon wonno ñaguiɓe keewi waɗaɓe kewani wadde ko ñaga on ɓuuri ñagotoɓe ne ɓuuri ñagueteɓe ɗum waɗi hunde ñagueɗe ko ala nawri yeeso ala waɗi kadi newuyaji jangguinoɓe heewɓe keeɓo on saaha hunde ɓuuri wawde yawde yeeso majjere nde Allah ittana haala lomtina gandal lomtina pamodiral lomtina moƴƴodiral lomtina ɓamtare lomtina neware lomtina gowodiral e ballodir e banggue fof on saaha dine men foccor addi men foccor alhamdulillah ɓuuri e jaam so Allah aɗi mayde e jaam eɗen gondi ɓeɗe Allah ɓamtare Allah ene moƴƴere mum cellal ngal sakiringal on ɗo saaha ceerno alaɗo onon kewi lomtadema banggue jama o e ɗe gueɗe yadini tan kadi oɗo programme holno eɓɓirɗa ɗum Allah ceerno moƴƴere ceerno yaaji so yimɓe ɓe ala ko o yiwanta e sac machallah adam adda wonko noon ɗo mi tawi ɗo miñam mo ganduɗa min goto ceerno amadou ba gato mo julde bimi Allah jarama alhamdulillah machallah kadi o joɓɓonde miñiraɗo o joɓɓo mbimi machallah ɗum on bagala caɗele alhamdulillah kadi ceerno enen fof koyen ceerno wallahi wona ɓe joni ɓe ala ɓe miñiti nan ɓe ko miñi koyen tan kono hay ɓenne jaɓi machallah somin gandi tan yoɓe ɗon hunde fof ko goto goto men fof kam kadi min dandi ɗo kam mene taɗo so ɗen ɗanñamɗo yeehi banggue goɗɗi etta tan wiye ceerno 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 selli walla wiye bandinaji wiya yo Allah juuɗe walla yo Allah duwo wona kam ko ceerno balɓe fof ko ceerno ko ceerno yaaji machallah amin amin yeeso Allah joninen gurɗo makko allahumma amin kadi ɓenne ko reken makko machallah ɓennamo emen ɓennene makko alhamdulillah jarama ceerno yo ballu en eno mbinoɗa ni kamɓe ceerno o Samba en kam ɓuuri wonde haɗanteɓe ɗo e wuuro he ɓuuri andede ɗo ɓuuri wowede ɗo o saaha to banggue jangguingol a wi yo en ƴeew dendagal sukaɓe ɓe e nder wuuro he pour gara keblemɓe ɓe jeeya e nder fedde he saabu fedde nde koko hewri en ha eɗen ɗisi ardude hen ɗum noon ceerno o Samba Lo nani aɗoni no mbiruɗa ni kala dendagal suka jiɗɗo janggude jangguinoyde e nder fedde annudino so tawi o ari e dow yamirore ma nde ma en keblumo hen fodde ko mbawɗen ko e nder annudino ma o yaha o jangguina inchallah basen eran ɗo ka jeego yamirore anani ko haali ko eran ɗo yettima inchallah jarama no fewi inchallah jarama no fewi no bandiraɓe jarama no fewi machallah on beltanama yeeɓiyankoɓe Ayaw Monimo Nangue TV machallah ɗum ɗo min ƴettanno on ha saaha goɗɗo kadi min garta en jokkel ngal ha ɓuuri yaji mbaɗe sem mbaɗen abonné mbaɗen partagé Allah jarama on jarama.